الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر ولم ليس البر وفق جميل ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. الله تبارك وتعالى ليس البر وناني إجري أن تولوا لكتبتم وجوهكم جيس موتا في الصلاة إجود قبل المشرق بني فلان والمغرب ولا بني هبناني هيب كابا هبناني به ونا إجري لكتبتم جيس مبي إجود بني فلان لأنه كابا هيرتا بفلان walla heɓɓe funnaange kaabaɓe ɓen so ene njuula kuccite ko hirnaange ɓenne kadi wonaani ɗiggere so ɓe payiide juulde ɓe kuccitina jeese maɓɓe bange hirnaange nazala raddana ala alyahudi wannasara haytu zaamu dhalika o wi walakin albirra ko woni ɗiggere man amana billahi on gonɗinɗo Allah wal yawmil akhir gonɗinni kadi ñalawma darga wonde koko arata wal malaikati o gonɗinni kadi malaikaji wonde enen goodi hayso yiyaɗi wal kitabi o gonɗini defte Allah ɗe fof wal nabiyina o gonɗini kadi annabaɓe ɓe fof kadi wa atal mala o tottiri jawdi ala hubbihi wondude omo yiɗi jawdi ɗi konngol ine koniwi walla ala hubbihi wonde omo yiɗi Allah sababude ɗum omo totta jawdi makko e dow ko Allah yamiri yo tottu enno Allah yamiri yo tottir eɓe Allah yamiri yo tottu ɓen noon totteteɓe ɓe dawil qurba ko jomiraɓe mallodal woni ɓe jiiduɗa jiijam ɓen ɓuri haajide hen ballaɓe dokkaɓe sabu sa rokkiɓe jawdi ma dañ faraji laaɓi ɗiɗi a totti ɓande a totti kadi miskino woni mo ala ɗinnaneɗa faraji laaɓi ɗiɗi waliyatama e aliyatimeɓe woni neɗɗo mayraɓe jinnaɓe ɓenne kadi ina mballe ina nafke fadde ko mbawɗa ɗum wona asakal ko jawdi ma tan ndi jeeyanɗa hoore ma wona asakal no waɗi hen jitta jokka hen enda ɓeɗo haalaɓe wal masakina e miskineɓe ɓenne kadi ina mballe ina dokke ɓenne kadi sa rokki ɗumen ina moƴƴi wabna sabili e neɗɗo ɗanni on hayso ko galo to nokku makko tawde tan o haditorima ɗanngal hankadi no omo walle sababude fohe ɗanngal wasailina e ɓen ñaagotoɓe neɗɗo mo ɗannaki waɗani hay hunde kono ala ari itti neɗɗagu mum kollima gacce mum wima miɗa yiɗi mballa kam sago Allah galle o ala ko woni toon hannde mballa kam sago Allah on walluɗumde no moƴƴi sabu ko heɓimo ko ane ine wawi hono ɗum heɓtoma mbasa furadema wiide mi ala tawaɗo jogui so yeehi ndewa hen konngol ngol fewani e heɗiɗoyde wo fi riqabi woni hen kadi wo fi fakki riqabi e sottude ɓen maccuɓe ɓe ngannduɗa woni ko e cootagol kilifa neɗɗo ɓe maccuɗo mum kalifa makko o wiyamo sa tokki kam kala tan hankadi ne arimɗi sa totti kam masalan en keɗaɗi sappo walla a tokki kam ɓuuɓi hadi nogas tan hankadi ne arimɗi nana ɗum
jitta ɗum tottamo yo sottoro walla neɗɗo dahaɗo ene daha ene jiri min yiyaani yo sotti mo yaha ɓuttito onne kadi mballaɗum yo sotti ɗum e toon وفي الجهاد وأقام الصلاة فلتبدأ اليوم الجديد ومجولة بجولة ومجولة بجولة ومجولة بجولة وآتى الزكاة وتسلم سبعة أبلغت بوجودك والموفون وكان ويغلب إلى سبيل بأهل القرآن وإعلان بها إذا آخذوا الله عن الناس وإعلان به الله يوجه بسيلة والإعلان به بسيلة ليس لفوق ليس لا بآل لا إله إلا هذين توجهت على هذا الجمع ومن قول لكم يوم بعد شر الآيات أو على محمد وتنقل أو أحدث آيات ومجان وبلاد من نموركم بلغام يوم أهم لهم الكتاب ودول وقد فتحنا الموت لو أيدي كان فلنغلق على المجان وفي صلاة كل يوم في آل جزء وقت والصابرين كالمني يدين منيوب في البأساء باس الجفر فقرك باس الجفر كي سكي من يوتي بأسه باس الجليد سكي يتنفي كل من يدعو ينام على طيبه باس هدي جنبه يفيشكم الويك يميته kalau kerjama berala semua buat berai yang yahudi cakudi rakyat hikima musi munira Allah ganna ko Allah fawma Allah wi ben kadi ina wulde mo so inna Allah masabirin anani wa hina al-ba's yasanga walde aw adogata ala wondi fasiralama ولو كنت أنجمون لقى سبوا كلهم من كلمة موجودة كبتوا يسعى ولد وأنا كده الله ينولد أولئك بيسيفوا مهنغاني الذين صدقوا وبيدين بون أنبياء الله في إيمانهم أو ادعاء عن البر يجرن المنتفين تباني الله تبارك وتعالى يليمنا هذا المكر بيدين بوجيه وأولئك هم المتقون مقدمون كل الله يقول وسبب نزول الآية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دخل المدينة وجد الأوس والخزرج يتفاخران على بعضهم فصاروا يقتلون الاثنين بالواحد والحر بالعبد منه كما قال الله صلى الله عليه وسلم يوفر المدينة المنورة وتبيد للإجل إن لم يريد أوس قنقل يريد خزرج ويجب ثوران من كلا إلى وصول وقد يريد قنقل لكن هم سدوي غوتا يما بوري توليول مو ويه وند واتي ko dido to ballo ko tan watte kono kamɓe mbiyata ko ɗiɗo ma ɗiɗo mbare haade gooto ɓe mbari gooto e oɗo jonon ma ɗiɗo mbarte to wonde ko baranaɗo ɓuri ɓe ɗiɓe majjirano Allah wi woto e majjire noon ɗum woni sababu jippugol oɗo aya anani wal hurri bil abdi so tawi maccuɗo so tawi dimo wari dimo o wattetake ɓe ƴeftat maccuɗo e maɓɓe on watte dimo o woɓɓe Allah yiɗi wate mbaɗe noon ɗum waɗi ayo hippi ya ayuha alladina amanu ehe mon julɓe gonɗumɓe Allah kutiba farlama bindama aleykum e dow mon al qisasu joktigu fil qatala e waraɓe mon wasfan wa fi'lan
sifa no wariri ni sere ko silama woni ko wariro waya kanko so faye wate ko silama woni ko warirde no gollal ngal sifori fof kanko ko han noon woni gollirte e dow makko kanko garɗo o wona ina luutodira alhurru o wi dimo yuqtalu bil hurri so wari dimo emo warte ɓeɗo wari neɗɗo jaggere tan warte wala abdu maccuɗo kañum ne yuqtalu bil abdi ina wartire maccuɗo hono mo wal unsa debbo bil unsa kañum ne ina wartire debbo anani o bayyanati sunnatu sunna noon ari e mum e laawol sunna nela sallah sallam golliɗo walla haaliɗo anna zakara wonde gorko yuktalu biha ina wartire debbo ɗum ina sunna haaliɗo wa annahu tu'tabaru almumasalata fi ddini ko potodira gonga debbo e gorko fotani to qimani saba rijalu qawwamuna ala nisai o wi fala yuqtalu muslimun juulɗo anani so tawi wari walaw abdan hay sinno juulɗo o ko keefeero asafullah hay sinno juulɗo o ko maccuɗo wona dimo masalan juulɗo maccuɗo o wari keefeero o tawi ko dimo omo wattire ɗum juulɗo so tawi wari keefeero juulɗo o wattetake hay sinno garɗo o ko maccuɗo tawde tan ko juulɗo hay sinno baraɗo o ko keefeero hay so ko dimo isa so ko ina diinete oɗo juulɗo o maccuɗo o wari oɗo keefeero o ko dimo keefeero o wartitaki maccuɗo juulɗo o rake ko haali juulɗo dimo o afami sabu ɓe potani waɗo horra e ko garɗo o nawatete kadi sifo no wariri ni kono noon tan kanko woni ko wartirte faman ufiya kala mo yaafana lahu wonande ɗum anani ummorade e yimɓe waranaɓe ɓe min dami ahihi ummorade e musidɗo makko mo wari o sheyum hunde so neɗɗo wari foti ko wartede walla ala waranaɓe ɓe jaafo mbiyen yo eddi yo tottire joni noon o wari ɓe jaafima mbi eddi yo totte walla ɓe jaafima hunde eddiye hen eddi o haalana anda deftere sharia ɗena kaali ɗum imma ɓe mbiyamo yo tottu eddi o usta walla yo tottu hunde eddiye hen ɗum woni kala waɗirɓe noon mbartaki barnoɗo ɗum ina moƴƴi fatti bawol ko rewgol masalan neɗɗo baranaɗo o yo rew barɗo o bil maarufi ina moƴƴiri bi an yutalibahu bi diyati o dartiramo e diya o bila ɗum finta walda e tampere oɗo wari musidɗo oɗo mo fonno wattede bandiraɓe baraɓe o wi wonde jaafima yo totte e diya bandiraɓe waraɓe ɓe ɓen yoɓe namdoro barɗo e diya o taw ko ene wuri sabu kamɓe jaafi wartade woni e diya o noon woɗin mbiya kadi ne haɗa o wartani ko e diya tan woni ko tottirta yo korsamo ha yo gaddam jam e allah ko hakkima ɗon noon en ɗamnan ɗo jiidigal nan ɗo ɗum toko hoddiro allah wa alal katili ay ina wodani barɗo o ada ɗum tottirde e diya o ilayhi faade e baranaɗo o koreji baraɗo o on toto ɓentote oye gam ha yide mum ɓentotete e diya baraɗo mumen anani ko tottira ɗum bi ihsanin eno moƴƴiri bilamu ɗin taw o jurnata tottugol ngol wala basin kadi taw o ustata qimma e diya o dalika nde ɗo ñawore jantade to
bange qisas e yafaade iddiya tahfifan ɗum ɗo de ko koynugol ko hoynanede Allah ina hoyfinani on ko hoyfingol min rabbi ɗum ummorade on to joomum kadi wa rahmatun ko yurmede wonande on sabu on wawno wiide kala barɗo fof yo watte tan taw iddiyaala kama hattama alal yahudi ono no tentiniɗo e dow yahuda en alqisas ton kam iddiyaala ton ko warko tan ko alal nasara biddiyati a nasara en toon wartagol ala toon ko joomin tottirata iddiya kono l'islam nder ɗiɗɗi fof ene hen faman ihtada bada dhalika oɗo waranama ina fonno yamirde yo warte wi o yaafima o yaafi iddiya totta ha gasi walla iddiya siwa tottede ɓerde makko ƴeeŋi ɓerde makko ngabbi o lawti o jaggiti garnoɗo o warti ɗum ande o yaafinoma haw gayni simmiti tan o yihi omo wara on walla o wari ɗum zalama alqatila bi an qatalahu bada dhalika caggalle o yaafino falahu no wodinimo alabune lepte alimul muslim sabu o firti o haalno wino o yaafino wujiti firti kongugol o wari o jogii lepte ɗo aduna ga kankone o wartete ɓaɗono tesbine somo yaafinoma ha gayni joni noon kadi kamone o warete so tawi noon o ɓoccitimo o dogii ñalawma dalga ko naati o jeyngol kono noon so wartama ga ɗum hade ko naatude joom wala ko mina woda noon fil qisasi e joftagol e joftale hayatu gurdam keddogol mum sabu so neɗɗo andi wonde so wari tan ko baɗeteɗo hay goto warata hay goto kono so andama so jomum wari nanete kason seeɗa tan sooda jawdi avocat ji dala kala tan ha jomum yaltine ɗum naadani yimɓe suudu garodiran ko tan andi so wari tan wartete so jo wuƴi tan kadi ɗum mo taƴete hay ko ɗum gira leyɗele ñaaɓiroje l'islam de awawi fonko bagage ma e kasabal ma wonko baɗiɗe kalde ha ɓore ma police tan arata nanga ɗum nawa haale radio kasabal de tawama to kala kala sife jomum ara ɗum kono hay ɗo suusa hay ɗo suusa l'islam ari ko wallude yimɓe ari ko wallude yimɓe arani lorde ari ko wallude ya ulul albab onon jomiraɓe haqqillaji sabu li anna alqatila ida alima annahu yuqtalu irtadaa fa ahya nafsahu wa man arada qatlahu wa shuria laalakum nder onon tattabuna oɗon kula warno sabu hulde wartere kutiba farlama aleykum e dow mon onon julɓe ida hadara so tawi ari tawama ahadakum goto e mon almawtu mayde sabu goyeji mum so tawi goto e mon sabu goyeji mayde yiyama e mum soko rafi mum soko nayru sattugu soko wawi wonde fof in taraka so ɗacci hayran jawdi alwasiyatu yo wasiya anani bil walidayni ɓenande jinnaɓe ɗiɗi no jogui hen gueɗal wal aqrabina e malla jomiraɓe malla dan no jogui hen gueɗal bil maruf e sifo moƴƴo mo ganduɗa tawa ɓurata ko wasiyi ko ɓurata tataɓal jawdi so tawi ko million ngaji tati tan ɗumo ɗacci ko wiyomo wasiyo yo totte hen million ngaji ɗiɗi so tawi jaɓata ɗum ko million tataɓal jawdi haɓɓan e dow gonga alal muttaqina ɗum farlama e dow hulɓe Allah kono wiyama oɗo aya naskama to ayatul mirasi jogorɗo arede yeeso o faman baddalahu kala mo wosti ñawore nde badama sami'ahu walla wasiya o badama sami'ahu caggal nde o andi ɗum o nani ɗum o andi ɗum fa innama ismuhu andu bakkat makko e ɗum bakkat ɗum ala alladina woni koye dow ɓen yubaddilunahu ɓe ina gosto ɗum ina baylita ñawoje no wirani jalowode ɗo hono noon kono inna allaha allah sami'u ko nanowo konngol basiɗo alimun ganduɗo ganduɗum anani faman khafa kala on mo huli min musin walla min muwassin kala mo huli basitoɗo huli e makko janafan o ñaari ga gonga haaldemo belaɗe makko e wasiya mo wasiyo walla mo jogori wasiyade o
aw isman walla bakkat woni bakkat o ko wasiyo ko ɗum sulusu o wona mbiɗo min joni aw tahsis ghina walla o herdinana wasiyo hunde e ɓesgu makko o wasiyano goto e ɓiɓɓe makko ko ɓuri ko wasiyanto heddiɓe ko so tawi ɗum andama sabu yako yo ful ɓesgu makko joni andama e makko oñaare ɗum ina wawi firtede walla ala o wasinoma o yeehi caggal ɗum golloɓe wasiya o ngari tawi oñarene hen golloɓe sinoɓe ɗum ɓe fa aslaha on moƴƴitini baynahum hakkude maɓɓe baynal muusi wal muusa lahu hakkude basiɗo e basiyanaɗo ɗum o moƴƴini o fewniti gollal gonnogal ɗongal tawi no oni o heftini ɗum lawol fala isma alayhi bakkata ala e makko anani inna allaha allah ghafuru kanko woni kafrowo bakkatuji rahimu jumɗuɗumen heeri ya ayyuha alladina amanu e hemum julɓe gon yimɓe allah koko gonɗa dow mum juuli ko kutiba farlama wa'inama aleykum e dow mon goto e mon fof assiyamu korka ko jobbu wona sunna ala ko jobbu koko waɗi ko alay sago heddo noon so ganduji peeñi o haalanma holno mbaɗirta ono neɗɗo ina semba ina lo ina ñawa ina sella o haalanma hen noon holno goɗiroyta hen koto koko waɗi kama kutiba hono no farlira ala alladina e dow ɓen min qablikum adinoɓe on e leƴƴi ɓennuɓe la'allakum beele onon tattakuna oɗon ndento almasi booɓe fa innahunno boofol yuksiru fa innahunno korka yuksiru ina hela ashahwata tuuyo korka kanon ayyaman ko ñalɗi madudatin limaɗi balɗe nogas e jeenayyi walla balɗe capantati ɓurata ɗo ɗum woni shahru ramadan faman kana kala laatiɗo minkum e moɗon anani hina shuhudihi saaga ndi o yi lewru ndude o andi hakkille korka ka lewru ndu darima kono noon maridan tawi ko ñaw lewru darima e dow makko kono noon sellani aw ala safarin walla tawa yo woni e ɗangal anani tawa ɗangal ngal wona ɗangal bawngal wonde fof ko ɗangal ngal ganduɗa ustetengal e mum ɗangal ɗo ngal neɗɗo ɗannoto ha sharia yaɓiri ɗum yo ustu kala julde juuletenode darɗe nayyi usto hen ɗiɗi o juula darɗe ɗiɗi tan ngal ɗangal woni tisbal e takusan e geeƴi ngal ɗangal noon wona ɗangal bawngal wonde fof ala ko ɗangal ngal ganduɗa iwata ɗo ha to ɓayata to ko famɗi fof ina wona kiloji capannayyi e jeetati ɗum woni arbatu bulde ɗum so waɗi a ɗannima ngal ɗangal tawi koye lewru korka tampere heeɓima ina wodama ten on so tan ɗo e tigge woɗani timmani ɗum jomum tayata jomum tagi e ɗangal he walla e nder gafi he yo lim ñalɗi balɗe ɗe o tagi ɗe fa iddatum somo yoɓoya fa iddatum ko limore wonde min ayyami no kala e balɗe goɗɗe caggal ni lewru ndu korka ndu gasi mayi o yoɓoya ɗum so selli wonande ñawnoɗo wona mo huɓɓira noon tan wa ala alladina woni e dow ɓen la yudiqunahumo ɓe ganduɗa ɓe kattanta korka likibarin sabu mawɗo ɓe nayeɓe o kos aw maradin walla koɓe ñawɓe ɓe cellani koɓe ñawɓe ñaw mo ganduɗa la yurja burkuhu jortaka cellal mo joni ina wooda ina woodi o zaman joni ɓuuri hewde ɗiɗo jaɓetaji cattuɗi ɗi ganduɗa jomum heure ɗiɗi fof itta ko ñamde so ñaman tan wiyta kono heddo en ɓen haali mumen no tuɗɗi docteur eɓe kono ñaw goɗɗo noon docteur en mbima oɗo rafi de sellata sa wurdan noon kala ko yamma hen ko an waɗi hoore ma taw fe ɗon ko noon woori jomum hoorata waɗi jomum ko fidiyatu ko ñammingol jomum ñande fof yaltina kiloji ɗiɗi so gawri ma so maaro walla so leƴƴi gaweje e leƴƴi marori fof
wiyete kilo ɗiɗi o tottire miskina ñande fof ɗaam ɗum ko ñamdu miskina fadde ko omo ñama ɗum e ñalawma mottaɓe totta ɗum miskina faman taqawwa kala mo gatti ɓeydi hayran moƴƴere e dow ko yattinano o wiyaka yo yattin kiloji ɗiɗi kanko o yattin kiloji tati kilo goɗɗo mo ɓeydi hen ɗum ko moƴƴere basi ala hen hoore makko tan o waɗani ɗum bonde de ko studente kono ɓeydude e moƴƴere basi ala hen fof ko ɓeydi ko woni ko gatti ɗon ko kaylon ko moƴƴere lahu wonon jom kono wanta sumunde koroton kaylon ɗo ko ɓuri moƴƴude on ɓuri moƴƴande on tawde oɗon kaccere minal ifqari wol fiɗide in kuntum ta'lamun so tawi on laatima oɗon ngalli wonde ko ɗum ɓuri moƴƴude faf'aluhu gollel ɗum shahru ramadan nduɗo lewru goto alladi o kayru woni unzila jippinade fihi e muɗum alqur'ana oɗo alqur'ana min allahil mahfudi umrade e ngallo alluwol ngal ngannduɗa ndendagal gueɗe fof ko e nder mum koye dow mum koye mum widda ila samai dunia iwito lahil mahfud ari oɗo asman keɗuɗo kerɗo e men o fi laylatul qadri e jamma laylatul qadri nden alqur'ana ummi to lahil mahfud egga toon adda e oɗo asman nokkuwiyete baytil izza hudan kanko alqur'an o ko peewal kanko fof ko peewal linnasi wonande yimɓe o bayinatin kadi ko joom ayeje laaɓude minal huda ummorade e peewal geɗe ɗe aɗa golla walluma e ngal ɗon peewal won furqani kadi omo waɗi ceerungal kanko alqur'an o omo waɗi alfurqani ceerungal goonga eko e fenade sa gollirimo tan walla sa jangimo walla sa andimo a tawat toon ceerungal goonga e fenade inan toon faman shahida ay faman shahida kala e mon jiiɗo faman shahida kala jiiɗo minkum e mon ashahre dow fawi hen gite mo waɗi suuf yo horo lewru tawide ala o fiɓani e ɗon e ɗon ɗum ɓuri moƴƴude walla waɗi inde o leloto o fiɓani masal yo fiɓani e tan mum waɗi kadi ɗum noon ɓuri hollande tan sa yi tan ko ganduɗa ƴetto ko ɓen ɗum jom jiiji tawi jamma naati lewru a yi lewru ko andi haysaɗa kono lewru ndu fof jamma ko noon kesitina andi o ɗum ne yiɗa on kana maridan kala e mom mo ganduɗa ko ñawɗo aw ala safari walla omo e ɗangal rafi hirtimamamo e nder ñalawma he walla rafi hirtimamo gila e jamma ko adi salatu so dawlani korka basi ala walla oɗo mo ganduɗa dannima rafi hirtima oɗo kañum dannima tampere hiɓi ɗum e nder ɗangal e ñalawma korka ko fiɗiye toon on fayidda toon kamɓe fof soɓe tagi fayidda toon ko jobdi min ayyami nohar wonande ñalɗi goɗɗi garoyoji caggal so lewru korka ma yiɓe jogoyon yuridullahu bikum yusra allah de muuyi e mon e ɗeɗo ñawoje wona tampinɗo on ɓen ko newnande on wala yuridu o yiɗani o muuyani bikum e mon al usra tampinde on walida ɗum waɗi abaha lakumul fitra o dagnani on tagge fil maradi e rafi masafari e ɗangal ɗin cattugal kal ganduɗa ene waɗi lor woni tukmilu ha timminon walla woni tukammilu bi tashdidi woni tukmilu aw woni tukammilu ha timminon al iddata limore lewru goto nogasi e jeyde ñalawma walla balɗe capantati sa yiyani lewru woni tukabbirullah anani haɓe mawnina allah woni tukabbirullaha ha mawninon allah anani e timminde lewru ala ma hadakum e dow no fewniri on e maaleji diine makko wala allah ko beela onon tashkuruna onon manta allah e ɗum sabu allah yiɗi ko mantede sa mantimo tan o ɓeydatma وسأل جماعة النبي صلى الله عليه وسلم ودي دنتل